fa ñu ma do sen kono enen en yettito tas joddire dum deng mon frère enen kala ko surki hade mo hubbude taw ko ñifi ay wodi parce que hande ko gorum saji hande murtan na hande ayada jota jole ensemble bira authentique advising babs bi tigra ko Sénégal ndia tafdi on affaire ko gorum donc association wano woni créé don woni kola affaire god production ni heddi woni dum collaboration entre artistes ni heddi no fe par rapport wajibe aussi non de heddi ayat artiste god woni fun tu vois o de artiste god nganda horma o ko do wonno be mbade fitting ngaji communication dum ne jibina ko hewi ko ene do saji artiste ko fu woni ko koyam ni yaltina mo so mais collaboration ni heddi non heddi collaboration de fudda grawdi kadi en mbawi de fudda grawdi pour par rapport ko parce que neddo tan jokondiri hen e pamirta kadi wiyete be hande kany men woni dowbe il faut be jeewo yurnade less won be ron kadi be mbawa rokkude men juude quoi pour mbawa arde tawtude be mbawa suutindirde mabbe te kadi won bagusuji de be jogi be mbawa rokkude men tawno eden biya hono so dole dogi yo dole kep kono ko ma dole keble ne mbawa hebbade so hunde heblawa ko hunde hebla ko jodi hebade andan heborto dum aussi nani hen kadi aussi hitande fof e ko alla feñinta dum il faut mawbe jaba dum wallahi il faut mawbe jabana sukabe talent mo joki o mawdo waawi tan ko mawdo kanyum tan wonata e der terrain e do dum tuma ko kanyum tan waawi ko kanyum tan hattani kala ko ummi ko kanyum tan wonata non c'est pas ça parce que mawbe kamben aussi be ballade e do dum fan non mais il faut qu'on se dise la vérité be ballade be jabani hokkude sukabe juudi dum non so tawi wonde ada wonde miñe an foti walludum an foti pousse an foti holludum lawol ada watte bum yitere on hono jogora walludum hala kan wondo tolno da ada nda yara a pousse ad yahobe jaha merci ah oui c'est comme ça que ça fonctionne hay hudara duma hande so tawi neddo nani do mo ne foti wadde imaginer won temps garo yo leso ba mo junior umro ne ara endro no dum wirto mo de sabla ah oui afami collaboration way wonde mais collaboration woni to ko gedel gotel yimbe be labudre berde parce que collaboration hade mo wondere bangi terde ko bangi berde taw foti wonde wona eden jindire en pije den jaldan sikke wonde mo do hay hude ala do taw non ko woni dar ko eden molo Allah te collaboration burata wawde yaawde ko to fannu animateur uji di ko kambe mbasara wonde nafigeji be mbaso wonde hasigeji be jeewo tigigi ha joni wirtude jungo be gandal no kanyum ngoni nalankobe be dans ce cas be mbaawo wadde fere parce que animateur tan jiyata tawone andi rapportaji di fof afami ene jokkondire mumen ene wawi noddudu men noto dum voilà njiya rapport taw goto na nana goddo anda dum mais nak pour jomen mbaawo andondirde ko an wadda dum présenter dans ce cas jokkodiral waaw wonde fofo wonde kono so tawi a wadani rôle ma jouari o rôle tan sa renak so gosse dum parce que sa jiwi hande Pape Sidi Fall kala rapport jogido do caɗeele par rapport e mabbe kanko daronto dum nga ka belende ala fono wadani pour uniquement yo biam yalto prison enen fof en ji hayne yaltinde woni ko wayte yimbe don sa jiwi ton media il faut paye makko enen biam wonde dum do fof ko an dum ala ko burdo welde dans ce cas kala jogdibe caɗeele ko kanko rewaro do o ñorta dum kadi aussi c'est quelque chose qui est très important parce que hande mo vely ene werlo euro kaaje werlo parce que ko gondon ko rokkondirde kalis wona odon gañodirde non gondon ko rokkondirde kalis parce que tawi neddo wadi ma classe o to wadi ma classe en ndro don tuma dans ce cas wona question wadi ma classe tan firti wonde ko jom ko gagnama walla no ko game hadi gondo ko ender game ala so dum don worde mais ciagal dum don odon bayi jokkodirde badon juude fam ngandon wonde ko onon dendi terrain o ko onon dendi leñol ngol haydara la ko woni kono hande kala mo madda classe jagirma wonde ka ennemi c'est pas comme ça
je a basa hay mbaɗi organiser repulare sayfaji min mbaɗi organiser repulare sayfa o yalti ɗum pour wadde booste report uji kere korke amin jogi projet freestyle suwar korka mbaɗen ndi mercredi min mbaɗat balancé parti mo vely o eyyi ɗum golton ko pamɗa hen non repulare sayfa on o yalti quoi joni heddi ko 2 et 3 ko youtube mouvman hip hop pular kadi instagram e tiktok eyyi ewo jonnon holko jiɗɗa hen par rapport no ɗum ko initiative moƴƴo ɗum kadi hunde wonde fa ayi neɗɗo kala ko mbaɗɗa ayi so ladde dawrama ene hooye si yimɓe dawrima ene kowa ladde ene hooye ene fewne ene waɗe kalasal ko ñiiwo wawi ko ɗum woni ko addata ko wojere wawi ko ɗum woni addata kono ko mettellu wawi ko ɗum woni ko addata woto ñale was woto ɓirdugal was ɓuri bonde ko jomum wasa addude taw no fonno addude kono kay so tawi mouvement hip hop pular ƴetti oɗo initiative ene waɗa watte hen ko félicité te kadi aussi so tawi wonko paɗɗa hen par rapport e min dj ɗu walla par rapport e titode tv nan ɗon ko enen fof wonani ɗo e nder oɗon tuma so tawi ko invitation cohluɗa hen walla so tawi wonde ko arde waɗa assisté par rapport e ça ɗum ɗon fof ala hay probléme goto eɗen mbawi jokkodirde e nder oɗon fannu minen min gaddi en contribution amen ha timma sabu ɗum so tawi a ƴetti initiative a waɗi a noddi yimɓe tawtima tan ene gasa hay sino seko fijirde jagganɗa ɗum hunde wona gonga quoi voilà top production en fof non ɗo mbaɗa golle pawdinde par rapport e ça ɗum ɗon aussi ko ɗum yahata ha ɗo gandanɗa hoorema ko sikkano dañe ko sikkano dañe hen quoi mercredi inchallah mi yiɗi wadde branché freestyle suwar korko parti mo vely o à 21 heures d' accord koy rek min jiɗi hen quoi kadi ko youtube mouvement hip hop pular eyyi youtube mouvement hip hop pular d' accord mami yam est ce que mawɗaden abonné mami yam ƴeew so tawi mboɗoɗen abonné mi dans ce cas wawi sir so tawi waɗaden abonné mi waɗa hen abonné mi ƴeew so tawi ɗum yonti kadi aussi mi yinno wadde souligné artisaji affaire kadi mo yinno souligné affaire artisaji par ce que a yiyat affaire artisaji par ce que a yiyat artiste pular jogui sen youtube yaltina son watta hen titre watta hen description watta hen taguji woni watta ɗum référencé ha few quoi ɓeɗo goise andu tan ita mbeɗo yaltina son to ko dar woni o wala titre kadi ɗum mo yinno onon animateur uji onon influenceur uji kalon hen pour uji ganda ɗum mais ɗum ɗon kadi ko caɗele rendo men a ɗum wona ene wona tan e yaltinoɓe sonɓe wona tan ɗum ɗo par ce que hande wonoɓe ɗo e nder tiktok tan bon taw ko fijirde jaleɗe tagui ɗumen wonde e nder tiktok jomumen jaaha jogo abonné ji kewɗi taw haydara ala ko gande tiktok taw haydara ala ko gande youtube taw haydara ala ko gande facebook et ainsi de suite e hunde aussi eyyi gommi koye fammindema tan gommi koye fammindema hunde so tawi aɗa woni hen surtout aussi côté youtube ene namdi professionnalisme so tawi aɗa woni hen a anda a tottat anduɓe par ce que ko hunde foof ene jogui jomumen kono a wawa wiide aɗa waɗa chaine youtube an nalanke waw ya jogono hoorema chaine ma eywa ya ɗum wawa wonde il faut qu'on se dise la vérité wawa wonde wodat joguiɓe ɗum min hande chaine mo jogui men accès tan ko wawde nanude en vidéo jogo nandi en mais ko heddi ko jogui ɗum ko professionnel jogui ɗum ko Dubai woni dans ce cas ko ɗum yahata ha ɗo gandanɗa hoore ma pina tan son jiya scène waɗa plus de 200 000 abonné walla 300 000 fina tan scène wiya mur yimɓe natta yiide ɗum wiye wonde scène waɗama piraté waɗama ɗum ɗo wonde yimɓe ko spécialiste en so tawi neɗɗo ɓe gandi exactement ɗum ɗo ɓe mam te hay sinno a naati pour jogata hen accès ɓe réseau tarde seeɗa ko ama jafuɗon de vraiment jokko joni inchallah asi wase andude wase jogade humpito ko aussi ne jeeya hen quoi
Ok, merci njaram. jencuɗi caggal no ɓe kompiti sabu ɗum ko kamɓe jiɗeten eɓe jeeɓa so ɓe nganndarno ɓe mbaɗata feere haɓe jiiɓirta enen en jeeɓetaki ɗum noon enen en kolla ɓe ɗo mbawata rewde haɓe jeeɓa dans ce cas enen e nder ngol ɗon jebbol enen e keɓenen hunde quoi c'est ça ala goɗɗum ɗum noon kam fo yimɓe ƴeewa ɗum quoi par ce que tiktok vidéo ma wawi waɗde buzz quoi comme youtube pour vidéo ma waɗa buzz algoritme ma jiiɗa quoi affaire no serti par ce que youtube fo mbaɗa référencé youtube tiktok wona gotum mbaɗani mowkile way kone allah e ni youtube tiktok way kone allah e alluwe ni youtube e tiktok way kone allah e alluwe ɓe haalani noon hande ɗon molalde hande tiktok hande ɓe waɗi asaruji ɓen kewi de hande on cikkoɓe wonde ala application goɗɗo sona tiktok yimɓe a faami yimɓe ɗum ɓuri ande par ce que tiktok waɗi fayde ɗum waɗa fayde ay noon ɗo so ɓeɗe joga réseau ji fof ɓengi mum voilà pour wona influence il faut jogora population mbaɗomo suivre par ce que wona tiktok tan il faut jogora instagram jogora facebook jogora compte ma youtube jogora twitter jogora affaire uji kewɗi ɗi gandanɗa hoorema vraiment taw affaire fof aɗa jogui hen ko boni fof kam aɗa jogui hen hayso ko 20 000 personnes mbaɗomo suivre kam e nder oɗon fan pour mbawon influenceur mais wona tan wona e nder tiktok jogora 100 000 abonnés mbiya woni influenceur tiktok jogui tan ko yimɓe yeɓoɓe ɗum hay ɗum ne ko new génération o tan yimɓe tan ɓe gandanɗa hoorema vraiment cuwa jogade liggueyaji raw par rapport ça walla ala ko fawi ɗumen non ko gonga haali gon par ce que tiktok yimɓe moɗat hen rek affaire o yowata watta hay jar ene piiƴa hen koɗo fetta tiktok re mboɗo jogui hen 1 million de like kono nanda hoɗi 1 million de like holko ɗum nafi non mboɗo mi cimma hen yana ganda mo cimma hen 1 million de like duwar wara million 100 000 like ha aɗa waɗa mi jaleɗe non c'est vrai mon frère tiktok o ɓe haaldide no heewi de tiktok non ko gandanɗa hoorema a dañata hen haalis ko abonné ji ɓoli tan ni rien du tout pro mais ne weli ene jalni quoi wallay sa ana hetti toon musat jaleɗe retour vayɓe te tiktok kom mboɗo andi ɗo hewɓe so nawi ma nimsoyi non par ce que sa rewi ɗum yimɓe ne mbima ko an woni ɗo ko aɗa fiya hen vidéo ji tan aɗa ŋaabo ga aɗa ferte guiɗa aɗa feto ga hen aɗa ƴetto ga agadi vidéo ji maɗa ɓe mbaɗe partagé partout ñande mayɗa ɗo tan wiire won mbaɗa ko ƴettornoɗo walla ko ŋaɓorno walla koynornoɗo ɗum awaɗum famde ɗum ko hunde ɗum tagui muyrol walla jaannayi wa a gandi kane en tima e vidéo ji ma ne kollirma aɗa ɗurno walla aɗa muɓa guite vidéo ji kala mo renaki ɗumen boy perte ma woni hen no waɗi kay way par ce que fof hande aduna o kala ko neɗɗo ne waɗa hen yo wat hen jaam hunde fof ko fawrte hunde fof koko fawrte hen hay hunde suuɗaki ɗum mais ko noon tan wiyam dar to hen ne wiyete 6 ans ko 6 n'est-ce pas dernier moment ko 6 an mobili kon invité ɓe ne mboɗon wajiɓe ma nodde inchallah rabbi maɓe nodde par ce que janggo min jogui ɗo réunion momin poti wadde inchallah par rapport aussi e andinde yimɓe exactement hol invité ji ñande kaɓe kalino noon haala ma to ɗum ɗo ɓennuɗo ok inchallah après dans ce cas sa rikita ma ɓeydo confirmer ma ɓeydo confirmer de ndro inchallah wata problème numéro ma no ko ma jirim mais DJ du mom DJ du ah DJ du naam ko wajibe rabruji ko kewetama bi de parce que bon min parce que ngol to binda ka bonat absent de concert bo jarnde min ko kiron ko mi dum non parce que invité rappeur ara a tegrum person
ala rapport kam Ala yo sa zo famille hay to so kala son ɗum. hay Wa so invite son rapport. rapport yo zo som ha yetto Voilà. kono hen saji rapport jo comme ça seebe kamɓe ɓe jiɗat zuude 3 son e dow 5 minutes a yiyat tan jomum waɗa DJ a woset wiyamo addu deuxiéme mum ɗo addu Wona mo woset ɓurtina. mo addu deuxiéme o addu troisiéme o famɗe wonen kam ni ɓurtina woti gal wonen no ɓurtina ɓurtittu quoi kedi concert janano min toujours ɗum mbiyan concert ka guefral a wawi invité dans 3 minutes mbiyata proof ɗon talent ma guila 1990 wawde a wonde ka guefral kamɓe mbaɗata noon son Wow. toti ko son ko kila wotti son ko wotti fer fo ngena min kam cere ron kedi ko No, wa woni forum. min ñende Forum ko gila ñende dut sek mi rapport ko wara monta fami o monta ko somo ko sandi micro hefta jurmo jodum do mi hersi ouais c'est ça non wala law parce que min ñanden bo gay non tega mom hol DJ gonno men animateur goro wa on ni tegam pression mais finalement o wad mujje ko mo furo gayno wi kobe awabar kam yimo wala mo hokkit ma micro ma e do sen wallahi donc dum non ko ça va ya un problème rapport ji mi ngami rapport ji ngana ma garata concert woser ngonde DJ ji no barkel to may jala won bay jala hol bay jala mo ne live bay jala de ngando ko mariage ko bay jala jalla baka wete oy mais vraiment yo trop do di fayir ko jogono lele yaru ka kawri me mon en mi ngal min belti mi feewi aussi belti mes intervention aussi e top pro après quoi wow DJ du hol woni pour rabo wada avancer mais DJ nam DJ nam bodan kam wona domaine mum wa wona live mum wondo mi halen wana bi wona live mum wondo wa mais bon ko mi halen c'est wa peut-être ñane wonde ma wori live bon mais c'est-à-dire min kalem ko côté production ro wa c'est série baté do pladi ay min vraiment pour te dire vrai côté production ro ça m'énerve son ma welani côté production eh vraiment welani ko tagi jon dum non min mi namdor c'est-à-dire onon soron boda produire série mondi on etta réalisateur wala on tat cameraman tan taw ko nira mo ndokkuda camera kulluda no hubirte no ñifirtere mbiya dum yo film wala dum dem affaire holno way parce que min tellement so bari yeb affaire min spectateur so bari yeb affaire non welara et par rapport ko série ji non exactement ko série ji série sketch aji di mira wala ko série ji di non way kalam ko côté image on manki wala no di fo raccord voilà ko côté fo raccord image ji no manki côté fo raccord mo ko exemple hande mino somebody yeba on série ardo jela wala série ndo ko indi TV wala dum do ar min ko bari men observer min bari bidoro wadde observer ko image ji e plan ji tu vois la manière wajibi no filmer sa action ni min vraiment par rapport sama so bari yeba image ji e bin tellement que min so bari yeba image ji ko nende bon baron TV min bodo hebe hen déception gananda hoore ma wona ouais c'est vrai tu as parfaitement raison quoi parce que arandi les moyens aussi ça joue arandi yiyata dum exactement
ko réalisateur walla jogiiɗo karallagal e nder oɗon fandu par ce que ne kaltande rek automatiquement ɓe anndu hay sinno so tawi aussi yarani hono noon aɗa jogii hen gandal eyi sabu ɗum ko jiyata ko yiyata ɗum e nder rendo men ko neɗɗo par ce que aussi so tawi wiyama wonde série scénariste réalisateur a faami e metteur en scène woni mise en scène o e hoore mum e geɗe goɗɗe ɗe jiiɗa e ɗeɗon fof ene foti wonde hen kono sa ƴeewi enen e nder oɗon fannu le 1 ne mo vely wini côté moyen par ce que aɗa yiya neɗɗo tan yiɗa wadde jogo kiram ara pour wadde e nder oɗon tuma dans ce cas so tawi ƴeewi moyen maɗa tolni a wiyataɗa réalisateur hein connexion woni épuisé depuis woni épuisé quoi connexion oh mon frère connexion ma o ya waɗi ɗo de fat ar nelduma wifi oh mon frère connexion nen ko woni épuisé mi putti live o no grawol DJ Mangan me no DJ du men jokit action après parce que min sadio ko kan wona ma abonné ara wonde ma abonné ara wonde ma abonné ada mo vely fo mo remon abonné o kam hip hop ko banno mo abonné quoi dans ce cas après men jokit yewtere nde mo randi mami nan live wala so nani live tan inchallah mo warde ngare nen quoi parce que sujet baddo fayid o ta problem salje okay yeah e mo on beltanam mouvement hip hop joni okay merci beltimo tokko merci on jaram bandiraɓe abdallah en fof calminama yaram merci